assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jettimo no feeni jagulona ya Al-Mourabitoun tawlon jeba Kumpital dem gal pular gardini di ko ni sifoy jagol gal kaltangal ko fadde leedi jatti golla mo jumbi sappo nay hono dudu leeru mabbe baaw filji hono meri di kisidi hono ben taw ko biro kaltangal ko fadde bangi hono horde ngam leedi moritani be baddi jungo e ardibe hono societe bangi ko faté leydi maroc woni ton ko seppo ji ngam bolidde ko hono on gardi ko faté on ni sa ko leydi israël tabe de be jada ne ko faté garangal mum ko leydi maroc non tigi min jetti mon no feewi ni jagulo na yaw Mourabitoun on tawlon jeba Kumpital no mbironi ni e gardindi hono jagorgal kaltangal ko faté der leydi jaccingol lamuji kambe de be bawi hollide to bangi ko faté nyere sappo e nayi hono ndundo lewru no gonden so Allah lamdo jabi hono ben filabe to bangi ko faté miriji ina bayne ko ndokote to bangi ko faté hono leppi mumen ngam wawde fuddare to bangi ko faté he golle no hanirta ni yete e wiide hono ndedon jagorgal kaltangal ko faté der leydi jaccingol lamuji dum non wonata ko nyande sappo e nay hono ndudo lewru dum gonden so Allah lamdo jabi taw non koy woteji bennuridi gonno hono ben filabe to bangi ko fate hono meriji tawi ko do e der leydi Mauritanie hono fedde halfina ko fati tunorgal hono leydi ndi kambe de ina wayde be mbawi salade to bangi ko fati hono pelentiji hono ben taw ko ni ko to bangi ko fati hono ben wannobe dabbalé mo en taw ko to bangi hono de don hono ndudon hono odon nokku wiide dum en kanyum en de jaran to bangi ko fati hono woteji di hono fedde halfina ko fati tunorgal leydi ndi wawi riwtude ko fati to bangi ko be banno ko hono dabbalé mabbe de to bangi ko fati hono de don gede be mbi woteji di ina wayna njari no foti yaru ni e wiide hono olon nokku hono biro kalfinara ko fate hono horde galu leydi Mauritanie kambe ne to bangi ko fate hono be joddima to bangi ko fate hono ardibe to bangi hono didon nokkuji taw kadi nokkuji didon ko to bangi societeji tawi ko do e der leydi ndi ina way non be mbabi yewtude hen hono gere kewde tington to bangi ko fate hono golle mabbe de ha yotti hono golle ben kamer ko e moyen so jihi tiagal leydi holno mbawata hebirti ton ko fate ngaluji kono kadi ngaluji ittali do e der leydi ndi taw ko dognade do e der leydi ndi nawadi tiagal leydi holno be mbada fere ha wawa kadi artudo do e der leydi ndi hono odo ko kanko ardi ko fati hono ono nokkure kanko no way hultan to bangi ko fati hono denon gere ko fati hono projet hore jo leydi ndi taw ko to bangi ko fati hono bamtare o wi e kala sahaji e be jokko ko fati golle ngam kadi wawde nawrude hono denon gede yeso o way dum non halde ko hutiri ko jeyndi an kobe ngam kadi wawde famili jeyndi an kobe to bangi hono denon gere tin non hono denon e bale taw kadi ko e bale mawde de be jogi e kala saha hono commune noddirtere hono legal league sar tawi ko do e no shot kambe ne be mbawi wadde to bangi ko fate labal ngare pite dum lol be mbadi dum ko to bangi ko fate hono commune mabbe to ngam kadi wawde hullitan e oro saha to bangi ko fate labal ko hunde fonde e daranede de wonno ko labal woni hono woni to bangi ko fate nafore hono rendo ngo fofnde wonno e wiide mabbe woni fandare mabbe hen to bangi ko fate hono de do gede ko ngam battade to bangi bisngu tenti non euro saha fay koy ndungu tawde fay koy ndungu kambe ne be mbawata darnaade to bangi ko fati labal de wonno kurjidaaji di e wiide mabbe ne tawe hen buubi ne tawe hen hono bowdi dum do fof non ko ma himbe fof mba waddude jungo e fandu hono maire hono falde no dirtende hono liksar kanko e hore makko o dardi ma e besngu ngu ngam wawde wadde to bangi labal fitude hono legal ngal no hanirta niyete oɗo ne jeeya koye ɓen arɓe wallude to bangi ko fati hono commune o kanko ne o wawi holtan e oɗo saha dum do eɓe belto hen sanne wawde kadi yaltude boowal dardade e maire mabɓe o wawde fittude wallodirde ɓesngu o wi dum do kamɓe foof eɓe jogui hen hono responsabilité taw ko timmuɗo e wiide makko
hono fedde oni olo saha be ngoni koy heblanaade yeltindi hono yimbe mabbe taw ko honin kobe wonbe to leydi Kongo ndi hende wonno e olo saha e wiide mabbe hay soko jam artani no feewi to leydi Kongo e wiide hono on taw ko nelala mabbe to no o way wiide tan e olo saha mabbe baw yeltindi hono yimbe mabbe taw kadi be jaltinira tumen ko seeda seeda ha jam kadi beydo wawde artude to bangi ko faati hono deedon hono leydi Kongo ndi e wiide hono on taw ko joni ton ko faati hono deedon fedde o wawi non wiide hono dadi mabbe wonbe be ton badino faydagal timugal ha jam wawi artude no handini to leydi Kongo e wiide makko non e odo saha be ngoni ko yar ustadi ton to bangi ko faati hono itti ton to bangi honin ko mabbe be ha jam kadi be do wawde artude to leydi e Kongo leydi Maroc wana dum don wonton leydi Maroc wonton ko seppoji seppo godon ko gam hollirde kambe de be njaadani to bangi ko faati hono jillu hono on gardi hono eglise to leydi Israel tawi ko gardo to leydi Maroc to be njaadani hen hande be njaadani hen jango non de wonno kambe e wiide mabbe e be jaggani jungo hono leydi Palestine de wonno e wiide mabbe e kala saha hono leydi Israel ina wara gere musde gere kamtorde taw ko leydi Palestine dum non hono on gardide ko faati hono eglise tawi ko leydi Israel so ayton kambe ne be bawata dum jabbare kadi be jaadan hen e ngodon miji ko dum na sabi be mbawi do yaltinte hono drapo hono leydi Israel woni araray leydi Israel wawde kadi duppude dum e wiide kambe be jaadan hen hande be jaadan hen jango dum non mi jetti mon no fe mi ngata mon gardindi Kumpital hono jawrgal kan kangal ko fari der leydi jatti gollamuji be mbay hollide o do saha hono mairie di pilote ko de sappo nay hono dole o hono fedde conseil constitutionnel salim ko faato bangi no dabale par no ton ko bangi woti di hono ben taw ko halfina ko faate yurni tare hono ngal leydi mo tan boro be ngalu be bay wadde jeun hakku no be societe di hono leydi e Maroc won ton ko sefoni gam wiide yaadani to bangi faati hono jillu hono on gardiɗo hono eglise hono leydi Israel non tigui min jettimon no fewi ne jaggu noon Oumarabitoun tawno jeɓatno Kumpital e ɗemgal Pulaar min dokki mon fodore salalam ɗo jaaɓi janggo jam sono aktuji nogas ɓawi ho jamaji capantati taw ko ɗo e Oumarabitoun jam to jam gay jam rakkunɗo yo Allah waɗame jam.